Assalamu alaikum, assalamu alaikum la famille, assalamu alaikum chers téléspectateurs de Telembed. Donc ça fait l'occasion, eɗen ɗo e Fourchette d'Or pour soirée acoustique de Abdou Camara After Work, soirée lacciri e haako. Donc eɗen ɗo joni joni ma en jaa nder ƴeewen holko kewi toon ko. Mi holla mon ɓe mbayruɗon yiide, inchallah jiyon ɓe artiste uji ɗon, jiyon ñantiɓe, jiyon yontaɓe. Joni joni e ndewe yam. Aminata, Yusuf Diallo Jeeri, o ko seri ma. Debbo, debbo giɗo e galle mo wona joginiɗo. Omo fini, omo faami, omo yade jamanu. Aminata, nene koye doni mama. Aminata, baba doni mama. Aminata, ah, seri ma ko moƴƴo. Aminata, Yusuf Diallo Jeere, pullo, pullo. Ami yo, aɗa holli needi. Ami yo, aɗa yiɗi seri ma. Ami yo, ami yata goto. Ami koygal ma nokketake, ana yata goto. Seri ma ko seri ma. Ndeysaan. Ami nani, ami Yusuf Diallo Jeere, Amadou Diallo jaɓi golle maɗa. Gorko ma ko seri ma, omo yiɗma, omo hooli ma. Demba, Demba, ah, Demba. Mbeɗa yima jeewo galle, bonnani galle. Kaŋŋe, lotiraɗo biradam, biradam rusatake, kaŋŋe wernetake. Dembo wi, ari. Dembo wi, resata, Dembo. O pari, o pari, ko anta. Dembo wi, resata, Dembo. O pari, o pari, ko anta. Dembo wi, o pari, o pari, o pari, ko anta. Donc avant eɗen ɓenno nder, en pottiɗo e Général Paco Leñol, mo hay goto watta ɗum présenté hannde. Général, assalamu aleykum. Aleykum salam, Guido, a salminama, juurama, weltanama. J'espère que tu vas bien. Yeah. Ko wona ɗum Général, donc avant eɗen naata, emin ɓenna nder, emin jiiɗi anndude soirée o holko tambi ɗum. Bon, en fait, soirée o ko concept keso mumen gadde. Bon, concept biyeteɗo after work, après le travail. After work, gonduɗe hiirde hirande. Donc voilà, so wiyama after work ko après liggey. Donc caggal liggey, a faami holko kewata, holko foti waɗede. Bon, neɗɗo des fois ene foti, ene yiɗi yaltude certains stress walla certains waɗa essayer décompressage quoi, e côté goto. Donc, comme ko Nouakchott aussi, enen gandi carrément ko nokku ganduɗa hoore ma ko liggey ɓurɗo hewde. Mo jiiɗa fof, a faami, concentré koye job e ɗin affaire uji. Donc voilà. Donc min mbi pourquoi pas min gadda oɗo concept, min gaddan ɗum bandiraɓe ɓe aussi, woni after work, hiirde e hirande. Hirande nde noon ko ruttinde yimɓe ɓe aussi Fouta. Hirande nde aussi ko valorisde, est-ce que a faami de, ko joguiɗen woni plat men national, lacciri haako. Donc voilà, addude ɗum e nder capital, valorise ɗum, leƴƴi goɗɗi kadi, est-ce que a faami de, mbawa andude tigi rigi, est-ce que a faami nafoore muɗum, mi anda sa faami. Ayi, ittude complexe, par ce que sen, enen gandi haako ne yawa. Donc voilà. Mais, Weɓani neɗɗo tan, mais, ñantotoɗo o yaha resto, taw ko commande, o commande to ko. Voilà. Mais haakoji ɗi noon, est-ce que a faami de, so tawi valorisama rek, waɗat valeur. Maintenant sa faami, so yawama tan, tawat ko foti waɗede hen ko waɗaka hen. Maintenant sa faami. Donc so waɗama hen ko foti waɗede hen ko rek, anani, bon, neɗɗo fof yiɗat ɗum. Min au début, mi yiɗano ɗum quoi, tu vois. Mais no yaano ha nder, mbattumi tawde ɗum e nokkuji ɗi ganduɗa hoore ma ko waɗete hen ko no hulɓini. Donc voilà, mbattumi yidde ɗum quoi, tu vois. Ayi, somi kala ɗum nanmi ɗum, mbeɗa yiɗa ñamde ɗum quoi. Maintenant sa faami. Donc andude valeur mum, andude kadi ko holko waɗata e neɗɗo. Donc ne waɗi cellal, Waɗi fof quoi. Donc eɗen nganndi carrément e zamanu mo ngonɗen o, ñabbuli ne keewi. A faami? Tension ngaji nan ɗo, diabète nan ɗo, a nani, e goɗɗum, e goɗɗum, e goɗɗum, e goɗɗum. Ay, ɗum fof kadi sa di aje e alimentation men woni ñameele meɗen. Donc so tawi en duttima, en duttima, en duttima e source, en duttima e aada, e cosaan, est-ce que a faami? Ƴeewen wuurde ko taaniraaɓe, njaatiraaɓe nguuratnoo, mi anndaa sa faami. Haa tagi sa ƴeewi, mbiyaɗa taanam gayan ko duuɓi 100 joginoo, walla taanam joginoo ko duuɓi 120, mi anndaa sa faami. Njiya jooni, neɗɗo waawa yottaade, est-ce que a faami? Hay 70 ans moƴƴo, hein? Donc, il y a problème. Ayi, min mbi pourquoi pas min ngaddu ɗum e aussi ƴettude ɗum, anani de, renndinde Mauritanie e hoore muɗum e taabal gootal. Ayi, hannde soirée o, Mauritanie, ko Mauritanie njiiɗa, njiiɗa ko cabaade boɗeejo aren ñaama haako. Hein? Donc, ko ɗum ɗo sohla en, ko ɗum wonno concept o, ko ɗum min njiɗno. Donc voilà, e wondude aussi partenaire amen woni Hof. Donc, min ɓooyi liggodaade woni Ceerno, a nani, e aussi staff am woni association Filtu Kala Ka. Donc voilà, mbaɗi en affaire uji mbaɗi fayida. Joom suudam kadi mention spéciale, parce que hannde, haako ko hannde so darnaama, ko kanko quoi. Donc ko noon quoi. Donc wona ɗum ko ɓeydi jaakde min seeɗa, hein? Naatde soirée o, min ngoyi nandarango Paco Leñol Abdou Camara. Naatde soirée o direct, fotay Paco, ene waɗi tini mum ne liggotooɗo, ko kañum woni staff o, e jar. Ne waɗi min surprise. Mais ko noon, parce que, bon, ko hollude rek, Paco ko entreprise quoi, déjà. Paco, c'est un rappeur, côté gooto. Paco ko artiste musicien, côté gooto. Paco ko acteur culturel, côté gooto. Donc, mi anndaa sa faami. Ayi, so liggey noon yonti, en liggoto. Donc, en nganndi so wiyaama, e sen mbiyama acoustique, sen mbiyama traditionnel, dutteten ɗum ko jeyi mum woni Abdou Camara. Donc voilà, ko hunde ko noon. Paco, temps o heewani no feewi, mais ngujjirɗen tan, njalten soirée o, natten place goɗɗo seeɗa. Mboɗen temps o fof e wasde heewde. Mboɗo yiɗi noon namdade mum ko fate koode Pulaar. Donc, mi sikka jal mawngal ngonɗa e catégorie koode Pulaar. Koode Pulaar, ça veut dire, j'ai pas compris. Kala no haala ko ɗum ɗo. Ne mbiyan ɗum kadi. Koode Awards, walla koode hip hop. Awards. Awards, koode Pulaar, Awards. Awards, koode Pulaar. Donc, koode hip hop. Ah, donc voilà, koode hip hop, en fait, ko concept gooto aussi mo min ƴettuno pour ruttinde teddungal denndaangal activiste, denndaangal acteur culturel, denndaangal rappeur, denndaangal, denndaangal. Donc voilà. Ayi, parce que Non, min njii on mbaɗi ɗum laabi gootol. Et puis, est-ce que waɗi suite? En 2020, mais suite o nane laawol, parce que min njiɗi ko artirde ɗum Nouakchott. So min ngarti ɗum Nouakchott, au lieu ko koode hip hop wonno, min mbatta ɗum koode rim, woni Cream Awards. Donc voilà, peut-être c'est prévu pour le mois de janvier, inchallah. Ayi, yimɓe ngadda ɗum ɗo henne, mbaɗa suite o quoi, inchallah. On a vu on instant nde mbaɗɗon ɗum nde, y avait instant nde min njiino au départ o, nde wonno heewno artiste uji, caggal mum ene usti seeɗa. Ene heewno, j'ai pas compris. Ene wanno won artiste uji, par exemple, waɗi haala seeɗa. Donc Eyyi, bon, c'est très normal, parce que adana ko wiyetee ko rek. Ko kewmi ko wiide ndunngu a waawa wiide aɗa hettani paabi fof caayaaji, c'est pas possible. Te aussi, aduna a waawa wonde heen mbiya aɗa waɗa satisfaire tout le monde. Ayi, ma wood tan yaaduɓe heen eɓe njaadaani heen. Mi anndaa sa faami, parce que ko aduna o yaari noon, noon sifri, parce que yimɓe ɓe Allah tagi fondaani ɓe. Ayi, mon fof eno yiirata. Donc, mon fof aussi no sentirat geɗe ɗe. Donc, no ardi fof aussi a gérat ɗum, ngannda ko noon yaari. So waɗi jalooɓe tan ma waɗ woyooɓe. Donc voilà, ko noon aduna o sifri. Donc, temps o heewaani, ma en mbaɗan ɗum spécial yewtere avec Paco Leñol. Njaajnoɗen haa ɓurɗo yaajde ko, inchallah. Jaajëf, min mbeltiima. Donc, min ngabboya dow, min ƴeewoya ko woni toon ko. Voilà. Jaajëf. Donc en naati nder, en potti ɗo e Cheikh Baby, mo hannde hay goto présentera ɗum e milieu déjà. Donc Cheikh Baby, hannde min tawima ɗo e soirée acoustique Abdou Camara. E holko saabi garangal ma hannde? Bon, avant tout d'abord, mi salmini on, mi juurima on, vraiment mi weltima no feewi kadi e interview o. Parce que ñalawma hannde o, so yi kam mi ari ɗo henne hannde, wonko saabi, parce que Abdou Camara e Cheikh Baby wona hannde. Ɗum ko hunde ko ɓooyi. Donc ɓe wawa wadde ɗo, surtout ɗo ene Nouakchott, événement mi wasa tawtoreede. Quoi qu'il arrive, il faut que mi ara. Ko weltare tan. E kadi mbaɗa sikki kadi mbaɗa foti wadde ɗum, parce que en tant que artiste, en tant que acteur culturel, mbaɗa foti tawtoreede quoi. Donc firti hakkude ma e Abdou Camara wonko woni ɗon, wona arde soirée tan pour ñamde lacciri e haako? Bon, wona tan pour arde lacciri e haako, komin Fuutankoɓe. Min lacciri e haako c'est mon plat préféré. Te kaldamami ɗo henne, hay joni nane mbaɗa wiyatnomi ni mbaɗa heyɗi. Mbaɗa fada ha lacciri kosam, wiyatno lacciri kosam, ha ko ara quoi. Donc, en tout cas, c'est une belle initiative. Min beltima hen no feewi. Wona lacciri e haako tan addimi. Mais kadi ne jeeya hen ni, ala kulli hal ne jeeya hen. Kono kadi waɗi kam arde kadi ko Abdou Camara, ko c'est mon artiste, ko artiste am, ko neɗɗam. Te ñalawma hannde o kadi kanko ɗo présentetaake, ko neɗɗo darniiɗo leñol, te kadi ko dariiɗo, te kadi o machallah, mo waawi yimde, te weli daande, te ko artiste mawɗo. No wiiri ni henne kadi, o accompagne kadi artiste uji, rappeur uji keewɗi. Abdou Camara, Pakko Leñol, ɓe ñalawma hannde o ɓe présentetaake, eɓe ngannda no feewi ɗo e Mauritanie e Sénégal fof. Machallah. Ko weltaare tan. Cheikh Baby, mi profite pour namdade mo question goto, ko opportunité pour poser mo ɗum. Donc à chaque année emin njiya festival Cheikh Baby o keyidi, mais est-ce que ngol ɗo aɗa pari pour festival o? Non, inchallah, mbaɗa pari, parce que mbaɗa fotno wadde ɗum mois de juin passé, mois de juin, mais mi rapporti ɗum à cause de décès d'un ami, d'un frère, d'un petit frère à moi, un artiste, non, un acteur culturel, organisateur, wiyee Aziz Business. Ndeysaan, yo Allah yurmo mo, yaafo mo. Yo Allah harnu mo aljanna, yo juul moƴƴo jaɓɓo mo, yo Allah. Donc, c'est à cause de ça, mi rapporti ɗum. Mi rapporti ɗum, soirée o ƴettude o date. Mais mbaɗa anndi kam, inchallah, avant la fin de l'année, so Allah jaɓi, ko mi mbaɗo le festival là. Ça veut dire ka dirtinɗo tan hayrani? Eyyi, ene wawi, peut-être de mois d'octobre walla novembre. En tout cas, kam avant la fin de l'année, so Allah jaɓi kam, ko mi mbaɗo ɗum, so Allah jaɓi. Donc, bandiraɓe, c'était Cheikh Baby, mo yimɓe présentera hannde e milieu musical o hannde déjà. Mbaɗo festival Keydi Dimbe, à chaque fois mo waɗa ɗum. Donc, en keeɓi profit de namdade mo oɗo question, parce que jour nde waɗanno nde walla lewru ndu waɗanno ndu dirti pour est-ce que ene waɗa walla watta. Ça veut dire que ene waɗa, ha joni ene jokki golle. Mais ko à cause de Aziz Business tagi ɗum ɓenninede. Donc, mbaɗa wiya grand respect. شوف، شوفوا أصحاب القمر حين أرى هذا الجمال. شوف، شوف، امرأة في الحياة والأحلام، لا ألام، أحببت لا ألام. كسوف أصاب القمر حين أرى هذا الجمال، فأنت الجمال، فأنت الدلال والجمال وكل ما يقال. Hay diwani, hay futani, Mauritanie, Sénégal, fof ko gootum. Mauritanie, fof ko gootum. اتحاد البلاد تقوم الخلال. اتحاد البلاد تقوم الخلال. الاتحاد البلاد تقوم الخلال. الاتحاد البلاد تقوم الخلال. Donc en ngarti eɗen ɗo wondude e Nene Fatmata Anne, Nene Fatmata Anne, calmina banndiraaɓe yeeɓooɓe men Télé Mbedda. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi salmini denndaangal jeeɓoowo oɗo émission. Mi faltaaki nder Mauritanie e caggal Mauritanie fof. Nene Fatimata Anne, hannde min ngari, min tawima ɗo e soirée acoustique Abdou Camara, soirée Lacciri Haako. Donc, holko saabi gargol ma? Alhamdulillahi rabbil alamina, Allah, en jetti Allah. Mi notitima e soirée Abdou Camara e Pakko Leñol, soirée Lacciri Haako. Yo Allah ɗaccu sababu. Addani mi notaade noon ko parrain o, secrétaire général de la Cour suprême Mauritanie, Amadou Youssouf Diallo, ko kawam, ko giƴam, ko sehilam, ko kaaldiɗam, ko jewtidiɗam, ko pewjidiɗam. Jibinɗo mo o e jibinɗo nenam jiidi yumma e baaba, min e makko nehodi, min e makko mawnidi. To nodda fof min nooto. Ko ɗum woni sababu garngal amen. Donc min jiima ɗo e soirée o. Hol mbelam jogiɗa e soirée o mo tawɗa e jamma o? Baɗɗo mo surprise ma sikkano ma taw ɗum ɗo? En tout cas, soirée o mboɗo jogii makko weltaare mawnde. Kadi jiiɗo mi ɗo fof, so ndaari kam ne anndi mi weltiima. Kadi weltaaram to tolni ɗo mi waawa haalde ɗum. Kala to weltaare tolnoto neɗɗo dañɗo ko weli fittaandu muɗum. Min alhamdulillahi rabbil alamin, Allah min e miñam en ɓe, e neniraaɓe amen, e kawiraaɓe amen arduɓe e Amadou Diallo ɓe, amin belti. Kala to weltaare haaɗata, ko neɗɗo dañata tan ne weltina fittaandu mum ko, min dañi ɗum ɗon, amin belti. Hol conseil mo kokkata yimɓe? Parce que hannde sen ƴeewi e soirée ji meɗen, mawɗo poɗɗo ne ma ni pour tawde ɗum e soirée, ene wayno wona to jaaɗa fof tawa ɗum ɗo. Min mi wona jahoowo soirée ji tigi rigi, kono kala ko dilli, ko dillini ɗum ko tiiɗi ɗum. Amadou so nodda fof min jaada e muɗum. To ɓe nodda fof min jaada e maɓɓe. Min gona yahooɓe soirée ji tigi, wona min jahooɓe hirdeji, ala. Ko noddaɗo o, sibabu ne noddaɗo o, ko ɗum addi min. Min gardi koye bandi amen. Wasu amen tan ko neɗɗo fof yo tin hoore mum, yo tin bandum en. Yo tin hoore mum, yo tin leñol mum. Yo tin hoore mum, yo tin ɓe jiidi ɓe. Sabi ɗum so neɗɗo wiyama ko moƴƴo, ya taw ko ɓe jiidi ɓe ngadi haalde. Moƴƴo gongo gongo ko moƴƴuɗo e leñol mum, moƴƴanɗo leñol mum. O noddama, ɓesngu makko nootima, ɓiɓɓe yum makko nootima, ɓiɓɓe bam makko nootima, hoddiɓe makko nootima, yaadiɓe makko nootima, collègue aji makko nootima, fulɓe nootima, safalɓe nootima, sarahuleɓe nootima, jolfuɓe nootima. Ko ɗo tan wawi haadde. E to min ngari ɗo, min ngarani tan nootade, min ngar, min ngaddori pulaagu, min ngaddori nguura fulɓe, min ngaddori kaɓorɗe fulɓe, min ngaddori gollorɗe fulɓe. Min cinkiri ɗum jamma o. To min ngari ɗo, amin ngarde loonde, amin ngarde feere cuuraay, amin ngarde mbeɗu, amin ngarde horde, amin ngarde lahal, amin ngarde bolon. Ɗum e tame, e jampe, e geɗe cewɗe baaɗe noon. Kono amin ngaddori nguura nani. Kodde ne ɗo, kosam ɓiraɗam ne ɗo, bolon ne ɗo, mbeɗu ne ɗo. Nguura o min ngaddori kodde, amin ngaddi kosam kaaɗam, amin ngaddi ɓiraɗam, amin ngaddi lacciri njoorndi. Ko ɗum wonno nguura Fuuta hanki. Fuutanke ɓi Fuutanke fof ne hasi so finino ma yara kosam ɓiraɗam nde dawa. So arti hokke fedande wurwo, jiɗɗo suukara waɗa heen, jiɗɗo lamɗam waɗa heen. Mawɓe men no mbaɗatno. Ko ni Fuuta wuurduno hanki. Wadde ne wayno gargol mon ɗo ene hollira yimɓe ngonka hanki. Ene hollira ngonka hanki. Ene hollira ngonka hannde. Wonde min e teeru nde e janngude min école nde addanani min yejjidde hanki o. Hanki amen o min dari heen haa tiiɗi. Min mballi ko heddiɓe ko min mbatti heen. Loonde nde nana, lahal ngal nana, gaweeje ɗe nana, coneele ɗe nana. Laalo kadi ne heen ne waɗe lacciri, kono kadi ɓe mbi aduna wona lacciri, kono ne waɗe laalo, mbele ɓorwa wela jogaade. Eeyi. Yooɗi, garangal mon yooɗi, e cinkugol mon yooɗi. Vraiment wonni min weltaare no feewi. Aissata Ba, wallay waɗi. Ko dana, an fewi lacciri ndi, an waɗi lacciri haako. Eh, eh. Hannde ko anniversaire Aïcha, kono hannde ko ñalawma ma. Joyeux anniversaire, happy birthday to you. Wurgura gaba, ngurdam ma ko nafoore. Wurgura daña jam, Allah rokku ma funeeɓe. daña tokoro. Coy Sow koy daña tokoro. Demba koy ne daña tokoro. Lare, lare. Lare, lare. Yusuf Jallo Jeere, Jallo Jeere, Jallo Jeere. Donc, haa jooni ne wayno koye soirée o ngonɗen, soirée Lacciri Haako. Donc, yimɓe nganndanɗaa hoore ma, catégorie ji yimɓe ene tawee ɗo. Hannde so a wii Abdou Camara, artiste uji meɗen naalankooɓe ngonata koye fottude, rappeur uji ngonata koye fottude, parce que kanko hoore makko ko neɗɗo mettuɗo ñaawde. Hannde tawi ɗo Chérif, en tawi ɗo Jinne, woɗɓe, woɗɓe. Donc, avant eɗen puɗɗo, assalamu aleykum. Ye, aleykum salam, salminiima. Donc, ko wona ɗum, min tawi ɗo Chérif e after work Abdou Camara. Donc, holno njiiruɗaa soirée o hannde? Bon, soirée o njiirumi ɗum ko weltaare e weltanaade ɓiɓɓe Fuutankooɓe e ɓiɓɓe Muritaninaaɓe. Maanaam ɗum ɗo ko évolution, ko innovation quoi, parce que Mauritanie ene sohli ko wayni jammaaji lacciri e haako, jammaaji ñiiri e kosam, jammaaji kodde kosam, jammaaji pulaagu, jammaaji unité nationale. Nde wonno Abdou Camara, so neɗɗo haali ɗum hannde, haali haala pakol leñol, maanaam haali haala culture mauritanienne. Ko nganndanɗaa hoore maa ko ɗum ɗon woni base. Maanaam, so cukalel waawi, ko Allah e jinnaaɓe mum quoi, en fait. Ɓe hannde, en mbaawi wiyeede ko ɓe jinnaaɓe e nder hip hop mauritanien, walla nder musique mauritanien. Donc, min ngarat, so min nanii ɗum, min ngarat waɗde heen juuɗe amen quoi. Parce que kadi minen min njogii sukaaɓe wonɓe caggal amen. Kamɓe kadi ko ɓe mawɓe amen, donc il faut min ngara min tawtore quoi. Wona ɗum, jooni jooni min njii ɗo prestation mooɗon hakkunde ma e Abdou. Donc, y a complicité gonɗo hakkunde mooɗon et puis tout. Yooɗi yimɓe ɓe. Yeah. Complicité gonɗo hakkunde min e Abdou Camara o, c'est pareil. C'est ko quelque chose mo ngannduɗaa hoore ma. Je suis comme ça avec tous les artistes. Les danseurs, les rappeurs, Advice en, CPN, kamɓe fof min ko ni min mbaɗi. Donc, pour min, personnellement, en tant que Chérif Sy, en tant que Zef Sy, donc je suis l'ami de tout le monde. Mi alda e goto problème. Mais kadi kala nodduɗo kam, mi arat. Mi hedoro noon, so neɗɗo noddaani kam place, mi waawa arde heen quoi. Vraiment. Avec soirée o e yiide innovation no waɗa heen, nganndanɗaa hoore ma, valorise de culture meɗen walla ñameele meɗen ñamanɗen ɗen, wayno lacciri e haako. Ko ɗum woni ko mbimi naane, hay sa nani naane nder prestation mi haalni, mbimi nous sommes des Haalpulaar hardcore, harɓe haako ko. Maanaam ken fulɓe, ken haalpulaarɓe, haako ko enen, en kaar haako ko haa mbawɗen hardcore o haa wona e nder men. Nde wonno ko cosaan men, neɗɗo fof ene jogii jeyɗi mum. Kadi aussi sa woppi jeyɗi ma, a jaggi jeyɗi janani, mbo sikki tan, ma yi ƴettude jeyɗi mum o e jeyɗi ma renndina, waɗa ɗum jeyɗi mum. Wadde ƴetten ko jeyɗen ko, mbaawen faandoraade ɗum. Ko ɗum woni doole men quoi. Et je salue l'idée, c'est à saluer quoi, vraiment. Donc c'est très important. Avec ça, ça fait plaisir fottude ɗo e Jinne. Jinne, calmina yeeɓooɓe Télé Mbed. Salamu aleykum, salamu aleykum la famille. Mi salmini moni kala. C'est Yann, aka Jinne Mike. Yeah. Jinne, hannde aɗan ɗo e soirée after work mo Abdou Camara waɗat ɗo heen. Donc, holno njiiruɗaa soirée o? Est-ce que ka garɗo prestude? Non, je suis là en tant que membre de la famille, quoi, tu vois. Donc, de l'association même de Filtu Kalaka, je suis dedans. En tant qu'un oncle Paco Leñol, c'est un oncle. Donc, je suis fier et je suis tellement content de voir ce genre de truc. Woni waɗde des créations, waɗde univers partage avec les autres artistes, créer comme Lacciri e Haako, donc ko jeyi men. Donc weltaare mawnde aussi. Yeah. Donc ko wona ɗum, Jinne Mike, min profite tan mi waɗa ko nawrumi heen quoi. Jalten soirée o seeɗa. Jinne Mike, min mbayri yiidema. Bon, wona majjere, c'est juste wayrama rek, mais ko wonko wonano e dow mum, yaade yeeloyaade ganndal, comme janor continuer mes études. Donc, plutôt c'est ça seulement. Mais mbeɗen ɗo, inchallah, en mbawi fadde ko ɓuri ɗum ɗo quoi. Mi sikki gila ngadduɗa puccu ma, mi jeyanima de. Non, ko puccu ngu wonko haalanno rek, juste c'était ko réponse goto wonno aussi, donc c'est ça. Mais amin ɗo, amin ɗo. Il y a beaucoup de trucs à Donc là, mboɗo yiya gauche droite, yimɓe nana lance projet ji. Est-ce que an 2000, année oɗon jogoɗo ɓennude taw ala ko ari? Non, ouais, certes, c'est pas, wona majjere ha joni ko mbimami ko. Kere wona wayrude takat woppude. Musique ko ça coule dans nos veines. Donc, ko affaire goto ɓooyɗo wona hannde. E terrain o hannde ala to njahata a mbasa nande indam e nder terrain o. Mais juste ko wayrude seeɗa tan wonko yiiliyano e aussi ko mbeɗen ɗo. Mais nice. Ko ɗum ɗon. Donc jërëjëf, min mbeltiima no feewi. E wasta ma en mbattu ni taw ko sahaa goɗɗo jaajɗo quoi, inchallah. Oui. E Chérif, e hol dernier message ma kokta yimɓe? Bon, dernier message am tan ko toujours, surtout génération mo nganndanɗaa hoore ma, kañum hannde jogii leydi ndi. Parce que jeunesse kañum jogii leydi quoi. Ɓe mbatta hakkillaaji e koye maɓɓe, ɓe njaɓa liggaade, ɓe njaɓa innovde, ɓe njaɓa kadi aussi hokkude doole naalankooɓe maɓɓe e sport maɓɓe. Ouais. Donc on est ensemble, woni weltaare no feewi. Ça fait l'occasion de fottude mon ɗo en. Woni weltaare. Big up, big up, merci. Ça a été un grand plaisir.